Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccide e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama yinde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jettaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe e ñagado waw yuppo e Sénégal aduna foof oɗo mboro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna foof hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗum noon ko dañde weltare tan jottade ɗo kono noon arande won ko ɓuuri tengtude e banggue jayndeli ɗi ine jeeya hennete banggue jangde nde yette ine anda école o udditi hanki sukaɓe noon poti yaade école 6 ɗum ɗon noon ko ɓooyani seeɗa wonata so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum ne ha joni tan caɗele gonɗe hende e ko ganduɗa kañum woni banggue dawrugol ha joni ko fayete banggal Karim Wade amnesty e tan Karim Wade konngudi suuti fani landa mo woni wo ko joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko noon tigui ndeweten garene jayndeli meɗen gudditiren e jayde Guendirel Soleil kañum noon ari tan e caɗele ƴewtidade e banggal maayo ngo walla mbiyen tan ko faye banggal kamɓe awoɓeɓe awa ka noon ne dañi caɗele no fewi ɗum noon tan saabi ɗum mataw tan ɓe mbi ko liɗɗi goni ko ala e oɗo saaha kamɓe noon aɓene gone caɗele kewɗe ngal ɗon banggal ɓe mbiyete noon prix liɗɗi ɗi no way serde ni arrêté tigui tan jippima hen woni toɓɓere ganda laamu jippini ɗum hen gam tan ɗiɗo prix ji wawa ƴewtede ha yuman galleji e baban galleji en ko way noon wawa hoyɓede e dow koye mabɓe goɗɗo mo ganda kay nani fawi junggo e tinde woni maître Abdoulaye Wade e ko ƴewtinda e nder landa makko woni caɗele e nder PDS ɗum ɗon noon jayde enquête ari hen e oɗo subaka hande enquête noon wi tan ko kanko maître Abdoulaye Wade woni mo ganduɗa ete landa makko hewɓe nana goyto ha tengtinone banggal amnesty kalteɗo kono kadi landa wo guila Omar Sarr ummi hoore wonde tan e comité directeur o ko caɗele ya hen saabu yimɓeɓe nana goytoɓe kettetake soɓe dañi caɗele ɓe dañcama ɓe kaldi e ko way noon te kala nde ɓe ndendiɗe koye mabɓe ko caɗele haalluji e dukko wonata e nder mabɓe ɗum tigui woni ko haala e tan jayde enquête garene jayde tribune noon wi tan Karim Wade wi ko kañum amnesty mo gardi ɗo leydi ndi haalta kañum yaadani hen hay lawol gotol te kanko ni ɗum ne wawi jarandemo o yalta e PDS ɗum woni communiqué mo ganduɗa ete yaltinama wiya ko kanko Karim Wade suuti konngudi ɗiɗon guila to woni to garen tan ha joni e banggue goɗɗo walla mbiyen musiba mo ganduɗa ni kewinane nder jayde tribune ha joni oɗo ɓiɗɗo gorko maçon ƴettuɗo tan ko ganduɗa kañum woni pakaji yuwi ɗum joom suudu muɗum ha wasi fittandu muɗum ɗum tigui woni konngudi kaladi saabi ɗum noon o wino ko joom suudu makko to yaltu galle o kono o wi nanananimo ɗum addi ɗeɗo caɗele hakkude mabɓe garen tan e konngudi Aissata Tall Sall kañum noon wi tan ko kewi toon to diwan Burkina Faso to kamɓe ɓe jaadani hen hay lawol gotol saabu wonade neɗɗo o yiiɗi hebde hunde fo waɗa utilisé doole garen e jayde quotidien le quotidien kañum noon ari tan e jangde école udditde nde ɓe mbi kay école udditi kono banggal to CUSEMS e SAEMS to kamɓe noon ɓe tan gaddi yette e waylo e nder mabɓe saabu wonnoɓe toon ɓe tan ni wiye Abdoulaye Ndoye e Sangone Sène e Sawru Sène kamɓe ɗiɗo noon ɓe mbaylama ko goɗɗo jooɗi ɗon woni tan Ndongo Sarr e El Hadji Malick Youm kamɓe ɗiɗo ɓeɗon woni ɓe ganda ɓe mbaɗi remplacé ɗiɗo ummiɓe ɓe ɗum tigui woni konngudi ganda e tanane nder jayde quotidien le quotidien garene jayde Sud Quotidien ɓe mbi noon ubbitay janggitay woni tan uddide hande wawa janggude hande woni ko ganduɗa yete noon ko caɗele tigui saabi ɗum noon ɓe mbi école aji ɗi ne waɗi ndiyam caɗele gurdam dam prix ji ɓeydiɗi ɗi kono kadi ngakkere ganduɗa kamɓe jangguinoɓe aɓe manki e nder leydi ndi hayso tawi ƴewtindama ko ɓooyani ko kanko Amadou Ba ɓe ɓeyditi jangguinoɓe ɓe e nder leydi ndi garen ha joni tan
ɓe mbi ko équation tigi calculaji ɗi ganduɗa ete nani tan hakkude ko wiyete Amnesty Karim Wade ha joni nder jayde Sud Quotidien. Amnesty Karim Wade omo ganduɗa kankoni Halifa Ababacar Sall saabu noon fawanumo e dow mabɓe milliard uji ɓe ponno yobde koppareji kewɗe ɓe ponno tottude e ko way noon. Garen ha joni jayde L'Observateur kañum noon wi tan ko oɗo saaha kay Mimi Touré nani joƴƴina e chaise électrique joƴƴinɓe mo hen ɓe noon e oɗon 6 mo ganduɗa ko 6 courant ɓe mbi tan ko kamɓe Benno Bokk Yakar walla mbiyen APR saabu tan ɓe mbi ko kanko oɗo biyeteɗo Mimi Touré yo woppu haallujo haltadi kay kono kadi kala ko ganduɗa yete amona woni hen woni wiide ko kamɓe pawata ko boni dow makko wona ko ganduɗa ina woodi te noon yo daro o waɗa assumé ko watta assumé ko woni so tawi tan o yadani moɓe yo yaltu e landawo ɗum woni tigui konguɗi ɗi ganduɗa yete suutama ɓe mbiyete jayde Les Échos kañum noon e oɗo subaka ɓe mbi Sitor Ndour ma anduɗo wattidi saabu ne anda kanko Sitor Ndour o tumdano tan koye cukalel tokosel mbindan makko wiyano o wonde cukalel guel o yaani dow mum ɗum noon guila nde nane juuɗe lawol kono noon ɓe mbi oɗo alhamis so Allahu lamɗo jaaɓi maɓe gandu holɗo wattinto kanko Sitor Ndour oɗon goɗɗo kay mo ganduɗa nani joppo peɗili liggodiɓe muɗum woni Ousmane Sonko toon to diwan mo Ziguinchor to o wi tan ko kanko Ousmane Sonko ɓe wonɓe to diwan mo Ziguinchor to kay e mairie o kala mo ganduɗa yete ƴetti kalis walla ko faye banggal mbuñaari ha yete fawama juuɗe wona ine wallite saabu ko ɗum ɗon woppirte koye juuɗe lawol ko lawol watta ko ganduɗa kañum woni liggeyo. Garen ha joni tan caggal jayde Les Échos gareten koye jayde Oriental Éco noon ne woni toon to diwan mo Tambacounda ɗum noon ɓe gari tan koye accident musɗo dañɗo e toon to diwan mo Tambacounda to ɓe mbiyete yimɓe jeenayo mbasi hen pittali mumen e oɗon accident de circulation mo ganduɗa dañi toon yete ne toon so ƴewtidama oɗo bus leeliɗo e natal ganduɗa ene hollira e Oriental Éco ɗum noon garen ha joni jayde Li Quotidien kamɓe noon ɓe dawri tan ko haalde e banggal cancer e saabu koye octobre rose wiya wona ina anda noon e lewru octobre ko tan lewru ganduɗa yete ko banggal cancer haalete ha gasa ha fay noon cancer du col de l'utérus e cancer mo ganduɗa kañum woni cancer mo endi kamɓe noon ɓe mbi e ngal ɗon banggal cancer ɓe mbi ko tolni tan kawuji kesi ina tolne ujunnaje 12 ɗi ganduɗa yete ina limta e nder leydi ndi ɗum noon ha tolne 1617 ɗi ganduɗa ete ko cancer gynécologique manam to banggal rewɓe to ɓe mbi yete ko tolne 700 mbasata hen pittali mumen so ƴewtidama yete ɗo ganduɗa ko kañum woni 250 koko ganduɗa yete ko cancer du col de l'utérus e cancer mo ganduɗa to banggue endi to ɓe mbi yete noon ko wayni ɗo e nder leydi meɗen Sénégal mataw tan nani fuɗɗi ƴewtidede ɗo e nder leydi meɗen ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa koko ɓeydi to banggal cancer to ɗum koye nder Li Quotidien woni. Gaɗene jayde Libération ɓe gari noon e ɓe tan fawaɓe juuɗe kamɓe ɓeɗon noon ɓe gonno tan koye trafic drogue ɓe nanga noon ko ɗo ganduɗa ko kañum woni ɗo Maris ɗo kamɓe marocain ji ɗiɗo ko ɓe ganduɗa ete aɓe dillanno e ngal ɗon banggal goto wo noon ene wiya tan Ahmed El Alami o dañi ko duuɓi 56 keddiɗo o wiyete ko Ahmed kañum dañi ko duuɓi 53 ne wawi wiyede wona sukaɓe tigui ko mawɓe tiɗɓe kamɓe noon mbaɗanno e ɗeɗo gueɗe hayde ɓe nanguete ina tawa e mabɓe gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe bonnoje to banggal tan drogue walla mbiyen huuɗo ɗaynowo ke way noon ko tawa e mabɓe nde ɓe nanguete ɗum noon nane nder jayde Libération ɓe gari tan oɗo ɓe ɓi Mariama Sarr mo ganduɗa ete nanganoma fawa e junggo e banggal accident mo dañno omo dogna o jogaki permis e ko way noon ɓe mbi noon oɗo saaha o woppitama amone liberté provisoire. Garen ha joni e jayde Stade kañum noon
ari tan ko ɓe ɓe ganda kamɓe goni olympique de Marseille kamɓe ɓe mbi tan yiiɗi ko wadde décollé mana yiiɗi ko ummade ɗo woni ɗo faya ɗo ɓuuri ɗum woɗɗude hakkude Inter e Barça noon ɓe mbi ko affiche mo ganduɗa ete ko affiche mawɗo poɗɗo dañde ɓe mbi yete ha joni tan oɗo mo ganduɗa kay ko kanko woni Kuna Ndaw kanko ɓe mbi tan to banggal rento e basket amono waɗa koykite amo waɗa ko mantini kanko oɗo ɓiɗɗo Sénégal mo ganduɗa nani toon to diwan mo France ɓe mbi Iliman Ndiaye kay haala ka woni beele tan komo ganduɗa yiyete banggal concurrence o woni yiyete banggal tan ɗum ko ganduɗa kañum woni nawligu e banggal ko dillata ko woni football beele oɗon banggue koko tampinimo liggey mo keko way noon ɗum woni namdal ngal e nder Diaynde Stade Diaynde Suñu Lamb kañum noon uddata damale oɗo subaka ɓe mbi noon hakkude Siteu e Papa Sow koko ganduɗa yiyete ko tan sippiro jogorɗo dañde ko ganduɗa ko kañum woni yiyete sippiro manggoɗo e ganduɗa yiyete hakkude ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo fotɓe hawrude saabu ne wawi wiyede doole moɓe kamɓe ɗiɗo ene jogo ene foti ene wawi tolnodirde e ko way noon ɗum noon dañta tan ko 6 lewru novembre gonɗen nduɗo ɓe mbiyete ha joni tan ɓe ganda ko kanko woni baɗɗo oɗon combat ene wiye Mansour Ba kanko Mansour Ba noon woni promoteur combat oɗon o addi konngudi makko e caɗele ɗe ganduɗa o yi ɗum e oɗo combat mo woni hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni joni udditen hello wongo so Allahu lamdo jaaɓi. hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe noon tigui garene banggal gongal udditen hello wongo garen noon e octobre rose saabu ko octobre lewru octobre ko lewru ganda ena waɗa tan jagle ko fayi e banggal yette cancer ko ɗum tigui lewru ndu teddinira woni lewru rewɓe ne wawi en noon saabu ɗiɗo cancer ko cancer aji ganda ko rewɓe heɓata ko faye cancer du col de l'utérus cancer mo ganduɗa yite cancer du sein ɗum ɗon foof ene heewi yiyede e cancer aji goɗɗi ɗi ganduɗa yite nane rewɓe ɓe ɗiɗon cancer aji noon aɗa e nder Diaynde Li Quotidien kañum e oɗo subaka dawri tan wiide ko faye cancer aji gynécologique ne tolne ujunnaji 3,717 ɗum ɗon noon so wiyama cancer gynécologique woni cancer aji ganda heɓata ko rewɓe heɓata ɗumen koye banggal jeese mumen ɗum woni ko ganda yete ne wawi wiyede to banggal yette cancer gynécologique to woni yete rewɓe ɓe saaha foof yo jahat ina daña habitude waɗoydi ko wayno froti ko way noon saabu so oɗon froti ne wawi walliddeɓe woni ƴewtade beele cancer nane moɓɓe walla rafi baɗiɗo cancer nane moɓɓe wawa ƴettede law en charge saabu koko ganda ene wawi suuɗade nder neɗɗo cancer du col de l'utérus ne wawi suuɗade debbo ha adda caɗele ɗe ɓurta juuɗe nde fuɗɗe andede amo jogui oɗon rafite so nden yonti cafrugol ngol musat kono so tawi koɗo fuɗɗoriɗo waɗa détecté so nden ari ko cafrugol tan safre ko weeɓi safrata ɗum iwa neɗɗo o jokka e haajuji muɗum cancer du sein wiyete ko rewɓe ɓe yo kew wadde palpe woni ƴewtade indi mumen suutude juuɗe mum waɗa ni e dow muɗum membo so tawi yiyani ko wayno kaaƴe e ko way noon e nder ɓandu muɗum walla e nder endi muɗum anda haydara ala ɗon kono so membima hawre endi muɗum walla e banggue muɗum ko ganda ene nande kaaƴel tokosel yo yaa e médecin ji ɓen mbaɗa ko ganda ko kañum woni bilan mumen anda beele ko rafi woni ɗon walla wona rafi woni ɗon ɗum ɗon foof ko ƴewtade bandu muɗum e nduɗo lewru noon ko lewru ndu ganda ko ɓuuri hen hewde to banggal wadde frotito e ko way noon koko ustate e wadde yette ɗum ko ganda woni test ƴewde endi muɗum e ko way noon ɗum ɗon foof usante rewɓe ɓe beele maɓe mbawi yaade ɓe ƴewto ɓalli mabɓe ko ɓuuri hen hewde noon journée de dépistage uji ina waɗe kadi ɗiɗon journée de dépistage uji nen ko wawi wallude
wallude rewɓe sabu ko ɓuri en hewde so waɗama journée de dépistage gratuite koko ganduɗa ete ina heewi ƴeewede rewɓe ɓe ganduɗa ina dañi caɗele ngal ɗon banggal wadde noon ko way noon so dañi rewɓe ɓe mbat profito jaaha hen ƴeewa ɓalli mumen sabu wona saaha foof neɗɗo daña ko nawi hôpital wona saaha foof neɗɗo wawa ƴewande hoore mum ɓandu muɗum walla ƴewtidade ɓandu muɗum kono noon so occasion ji mbaɗini darima enenne yen daro jehene ko way noon kono kadi autorité ji yo mballita yimɓeɓe ko wayno maire uji ɗi walla ko autorité ji ganduɗa ministre uji ko way noon te banggueji ɗiɓe koɗi walla toɓe koɗi to eɓe mbaɗa toon organisé ɗiɗon dépistage uji ne wawi wallidde rewɓeɓe no fewi ɓe goppita hen haqqille ko erago ngo ganduɗa ina nodde hen kala mo ganduɗa ko sénégalais wawa wallidde rewɓeɓe ngal ɗon banggal waɗa organisé ɗiɗon journée de dépistage uji ƴetta ɗum en charge rewɓeɓe gara ƴewto ɓalli mumen koota résultat ji so paari ɓe keɓa ɗum e dow jaam hettiyankoɓe yeeɓen koɓe yaw Pindi TV koni tan wiide kamɓe rewɓe dañɓe ɗoɗo rafi cancer du col de l'utérus amine caggal mabɓe amine nangganaɓe en tant que rewɓe kono kadi amina ñagonoɓe duwaw yo Allah artir cellal e ɓalli mabɓe yabarke nelaɗo Allah yabarke lewru gammu yo Allah waɗanen jaami kisal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV koni tan tottude wonno aadi janggo so Allahu lamɗo jaabi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en e banggal caméra o ko Mansour Sow Walias Thiat